Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men tataɓire. Allah wallino on noon on kollama ca no masirte to bange a, alhamdulillah. Kadi on kollanoma cao no masirte to bange i. Hande noon eɗen dawri cao so e naati hen holno jangorto. Teskuyma wona hen cao waylaki, cao o waylotako, ko masɗe hen natata hen waylo. To ko a nanno hen wayli, to ko i nanno hen wayli. Hande kadi ko e natata hen waylo. Teskuyma wona e jangde ma. Jangde ko teskuye tan namdoto. Kala ɓurɗomo wawa teskade ɓuratma wawde jangde. Jangde saɗani, teskuye saɗi. Kadi jangowo jawowo hewata gandal. Jangde seeɗa mum yawnaki. Ko janga seeɗa mbawa ɓuri janga ko heewi a wawani. Bindi kewɗi ɗi jangde seeɗa mbawɗa nde ko nden nafma an jangowo. Ɗum noon waɗe jam jam, jaren jam jam, eɗen janga eɗen paama. Ɗo hande sa huccitama gata jangat. Ko waɗi noon mbiya ca mangal, ca tokosal, mbiya ce, ec, cec, ceec. Ko saabi mbawa ɗum ko wonde ko seeɗa. On seeɗa noon jangamo e dumurna seeɗa, mbawamo ngayna jangde, mbañutoɗa ɗum ngayna janga e dumurnaji dabɓo. So heewi ɓurta mintaji 10 janga ɗum, mbawa ɗum ngayna ndawa. Adawi a arti a jippima kadi ƴetta kuƴol ma e karne ma, aɗa fijira, aɗa winda, aɗa momta, aɗa winda, aɗa momta. So ɓoy tan mbawa, kono sa wi noon mi windata, yawa bindol gasata. Sa wi mi jangata, yomi waw jangde, a wawata. Ko jangde e bindol jadata. Aɗa janga, aɗa winda. Ca mangal binda, ca tokosal binda, ce binda, ce binda, ec binda, ec binda, cec binda, ceec binda. On saha noon mbawaɗen ko janga. Bisimillah, naten jangde. Windande men tataɓire nde, windande men tataɓire, eɗen janga ca mangal e ca tokosal. Wadde en paami ko ɗo wiyete ce, en pooɗani. Eɗen pooɗa ce. Wadde woodi ko ce, ce ɗo masɗe ɗe keedi ko yeeso. Ɗo ngara bencita masɗe ɗe ngado arde. Mbiya ec, a fooɗani. Ɗo pooɗa mbiya ec, gasi. Ɗo lomba maskal. Cec, a fooɗani, ngara pooɗa. Ceec, gasi. Ɗo andi ko ce, andi ce, ɗo gasi gasi. Ngara kadi ganda ec, ɗo gasi. Kadi ngara ganda cec, ceec, ɗo gasi. A gayni ce. Ko jangete e ce masgal ko ɗo haaɗi. A andi kadi ko ni ce wayata, ko ni ce wayata, ko ni ec wayata, ko ni ec wayata, ko ni cec wayata, ko ni ceec wayata. Wadde windande tataɓire nde nani, Dental Diine TV nani, numéro mon ballal nani, 77 906 14 81. WhatsApp o ko Yaya Ly woni toon. Ngara kaala indema, yettode ma, jiɗɗa ko jeeyede WhatsApp to, jaha ñentoya WhatsApp naaɓe, janngoya toon.
ga ɓuranma heddade keddoɗa ga hatta mbaɗa hen ballal ma kam kalɗe mbaɗa wonde hen ballal sohla kalɗe mbaɗa jeede hen ballal sohla wode waɗa hen ballal ma bisimilla janggen windande tataɓire nde ko camangal ca tokosal ɗo ko ce ɗo ko cee ɗo ko ec ɗo ko gasi ɗo ngara mbiya cec ɗo mbiya ceec ari ardi ɗo ca mangal ɗo ko ca tokosal ɗo ko wiyete ca gasi ngarano masama hande to bange ce en pooɗani ngaren pooɗen cee ɗo fooɗani ec ngaren pooɗen taskede ko goto fooɗani ɗiɗi ko pootgal wadde no wayi fof tan no mbayi nangguita ɗum so fooɗani mbasa foodde so fooɗi pooɗa ɗo woni ce ɗo woni cee ɗo woni ec ɗo woni ko ɗo noon mbawata sidde ay sidde ɗo iwata ɗo woni sidde yaltata ɗo cec ceec ɗo sawi ɗon ko jange sidda ko ɗo yaltata on paami ɗo yaltata e ɗo sidda ɗo e ɗo yaltata ɗo nani sabi ɗo cago tan kasi a siddoyi wadde mbiyen ca mangal ca tokosal ce cee ec cec ceec winnan tataɓire nde nani Dental Dina TV nani numéro ballal mon nani 77 906 14 81 mbaɗa hen balle mon e jingere mon enen ndendi galle o kaydi ko enen ndendi golle ɗe golle men jingen ballen poolen ko jangde addi en so jangde yonti min ngara min jangina on kadi so yonti kadi ngaron gaddon balle mon e jingere mon min ganda oɗon balla min no ballito on ni amin jingana on ittano majjere e nder moɗon on jiyani min jiyani on wadde min garani on kadi garani min courant wifi connexion min jeeya ngaron balla min e jingere muɗum ngaron balla min e jingere courant o e wifi o e connexion o min mbawi so min pinso law min ngara min dokka on windande jangonde mbawonde ndawon on dawi noon on keeɓi seeɗa mon ciftore min hen seeɗa gonga de wona gonga gon kay on gaddanama jangde on jangi on gayni on mbawi on dawi on keeɓi toon seeɗa mon itte hen seeɗa nuldan ɗum e numéro mo nanɗon 77 906 14 80 nanɗon mbaɗon hen so Orange Money so Wave so Western Union MoneyGram an waɗi Allah yima nde min gaddantama nde a tawaka a yiyani min gari gaddi anne ngala gadda tawa wiyaka noon somin gadda e mon on tinta ha pitik ta ƴetton ƴetton jangon gabaran clic ƴettomin min jiya eyi Allah yi on yiidon e gollal ngal e fof nenden jingen ballen yo Allah hokke nande famde kadi en kaariɗo kadi ha janggo kadi gaddana min wonde inchallahu taala ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam